أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. من رابع تقل يتودي الله يجول دين الله محمد صلى الله عليه وسلم. ngari e yewtere meɗen hesere nde mbaɗeten ɗo e ayaw meɗen Pindi TV e wo yewtere wiyetende diine e taariha. Eɗen tawta yoga e anduɓe meɗen seeremɓe meɗen e nokkuji muɗumen eɗen ƴettaɓe beele ɓe kaalana en e ko Allah yiɗiɓe e gandal e hikma beele ha naftoroɗen. Hande noon eɗen tawti goto e ɓen eɗen ganni haalde toɓɓere woni ko faati e sariya e haqiqa. So tawi noon en jiiɗi haalde ko faati e sariya e haqiqa, sikki ala mo tawtuɗen o Allah ina waɗi omo jogii fodde wawde haalande en ɗum. Sabu ko waɗi ewa ko goto o jeyaɓe Allah mo ganduɗa ine ari e aduna to Dakar ɗo, ine jangi alqur'ana to goto e seeremɓe meɗen hono biyetenoɗo ceerno Ahmad Ibrahima Dem mo Alhaji Mouhammad Said radiallahu anhu halfinno juma meɗen boppu o. Ko caggal ko rutti ko noon mi yi ko hono ceerno meɗen ceerno Abdourahmane Dem goto mo ganduɗen lomtima e juma he, koto on o jangi alqur'ana hawo reeni o jangi toon ñawoje ko faati alqur'ana hawo heɓi ijaza makko. Caggal ɗum o yehi Ciloñ e duɗal ngal ganduɗen woni duɗal ceerno Ahmad Baba walla mbiyen ceerno Hamme Baba Talla mo ganduɗa Allah ine waɗi sababu hande hayso tawi wona kanko wiyete fuɗɗi gandal e Fuuta, kono Allah waɗi e duɗal makko e barke mo ganduɗa ne wawi wiyede ko kanko wurtini gandal e Fuuta. Sabu hande kala wuro walla kala ceerno mawɗo janginowo e Fuuta, so tawi tan wona kanko jangini ɗum tawata ko kanko jangini janginɗo ɗum woni duɗal ceerno Hamme Baba. Omo jangi noon e juuɗe ɓiyi ko woni gonnoɗo lomto makko hono ceerno Abdourahim Talla. O jangi e on defte ɗe, o woni toon ha caggal ko on hoti to jomum ene hawri e 1988. ceerno men ceerno Amati Diane goto mo ganduɗen khalifa o ceerno men Alhaji Mouhammad Said radiallahu anhu, on ari toon e duwaw caggal ko ceerno Abdourahim Talla rutti ko. On noon ɗaɓɓiri ɓe kanko e tata woɓɓe ɓe o wonduno, ine jeeya hen mawni ko biyeteɗo Abdoul Aziz, hono noon kadi biyeteɗo ceerno Chérif Ka e biyeteɗo kadi ceerno Siraji Talla mo ganduɗa kanko woni khalifa o hande toon. Kamɓe nayo gonno ɓe alluji muɗumen ɓurno woɗɗude ko faati e defte ɗe. Ceerno ɗaɓɓiri ɓe wonde kamɓe yoɓe gon toon ɓe gurtira duɗal ngal ɓe jangina wonɓe toon. Allah waɗi noon kanko o jangini toon dumunna, o woni toon eɗen mbawi wiide 88 ha 2006. ɗum sa ƴeewi ko duuɓi 18. E ɗin duuɓi 18 ko jangine en almuɓe ha ɓaari ɓurade keɓe ijaza muɗumen woni almuɓe 50. Ko faati e sariya kam ɓe o jangini ha tafsiri e juuɗe makko, kanko mo kaldeten o kaldowo e meɗen hande o anda ni no foti hakke Allah ko heewi. Eyo ine jeeya hen tan hande gonɗo toon janginowo o woni ceerno Hamme Baba Talla gonɗo toon o hande koye juuɗe makko jangi ha ɓaari. Oɗon so tawi eɗen kalde makko ko faati e sariya walla omo haalanen ko faati e sariya, sikke ala koko laaɓi tan keɓeten. On woni holon woni ceerno meɗen ceerno Mouhammad Siraji An mo ceerno Ahmad An Alaji Umar An to Pikine, gandanoɗo goto e dental he woni gonduɗo e ceerno meɗen ceerno Amady Tidiane. On so tawi o haalni en sariya eɗen gandi ko laaɓi keɓeten. Kono noon haɗani ɗon tawde mbiɗen ko sariya e haqiqa. Caggal 2006 ko immi toon ko ha hande to jareten ɗo ene mbawi wiide ine wona duuɓi 20 koye juuɗe ceerno meɗen ceerno Amady Tidiane oɗo o woni hono no jiiruɗen. Te Allah ine hokkimo fartange kadi hande kala nanɗo ceerno ne haala Allah ine hokkimo kanko ɓural ko sawtu makko kanko nanata. Ɗum kala to wawi wonde fof
o immaake juuɗe on te sikki ala enen gandi ceerno so tawi tan ko ceerno ko mbiyen den cheikhu ta'lim janginowo yimɓe ɓe defte o to rewi ɗo kala ko heɓani toon en cikkani so neɗɗo ne wawi heɓde ɗum banggue goɗɗo e Sénégal so tawi ko ceerno tarbiya e mo raqqi gonduɗo e ceerno Amadou Tidiane oɗo sikke ala on kam so heɓa kala ko heɓani ɗo wawi heɓde ɗum banggue goɗɗo ko ɗum waɗi jiɗɗen haalde e makko e banggue raɓɓiɗinaari jaafo ɗon beele o haalani en ko fati e saria e ko fati e haqiqa ha joni o ceerno caggal min jetti Allah min juule e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam min calminma min gacca noon calmodiren e bandiraɓe caggal mum sen garti on saaha naaten e yewtere nde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نبي بندرا بجول دانغال بندرا بهتوتو بآيا وبيندي تي في إن فوف من بي أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة سجل سلمنانغو إن ناتن يوتره جيمي نون فودورادي كو نامدال غوتال سابو سيكي على gila gondudon e ceerno ha joni wayno ko duubi nogas yaarete hande te yo Allah jurno dum accan en do ceerno men acca on do kadi boyon wondude e makko ko ngadi mi yidde namdade idan yimbe be ene jida andude dum ton gondon nantinobe ceerno be heewi ko ceerno haalata hedde minitaaji kewdi hedotobe desa yejjidde Allah wada onon so ngari defton hen haalaba e dum kam ko dokke Allah walla ko feere walla ko wawi wadde fof sabune haawi yimbe be e no feewi min boyi nande ina haalte min horam ina haawi kam yo so do mbay labbinande en hen on saha natin e yewtere nde dum kam dum heɓani labbinde sabi hay min horam mi anda dum sabi dum koye ceerno kaalowo o tan nde wonno alhamdulillahi rabbil alamin Allah kam kanyum daiman ko kanko haalata hoore makko kadi l'islam kadi ko kanyum haalata hoore mudum masha Allah dum ko jaabawol foftimni don ewa yon jidden haalu ko faati e saria e haqiqa so tawi neddo namdi mama ayidi labbinande amen holko woni saria e holko woni haqiqa so tawi ko gotum walla ne serti so ine serti e holko serni dum e goto fof holko woni faandare mun holko yahata alhamdulillah rabbil alamin e ngal do lamdal ko adi nde jaaboto den dum sharia e haqiqa ko jidden tan ko labbinde hunde hen fof ko woni lasli mudum nde wonno enen fof eden dendi andude wonde diine o ko nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallama diine l'islam o ko kanko woni nelaado e makko ko kanko woni mo Allah neli e diine he Allah jippini deftere Allah nde e makko hono alqur'ana Allah ina haalda e makko ina haalda e tagore nde na rewna dum e makko Allah kadi jippini e makko hadiseje de kanjena kadi kanje alqur'ana nyaawoje majje ko wotere kanko on nelaado Allah non sallallahu alayhi wa sallama ina janga e hadith nde o joodinoma e batu o mo joododi e sahababe makko ridwanullahi ta'ala alayhim tin bieden ndewa e jiyal hadith ngal na wawi juudde en tongat tan gorko ari naati batu e bandu mo leebi makko ne na charondiri o mo wadi pundi o ari ha o naati e batu he ha o batti nelaado Allah sallallahu ha o jitti koyde makko o takki dum koppi makko o takki dum e hofru nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam bori non wuteji daneji tal o wi mo akhbirni anil islam mide yidi habram gal islam nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam habrimo wonde l'islam ko an tashhadu an la ilaha illa Allah
wa anna muhammadan rasulullah ɗum woni l'islam ceedoɗa deweteɗo ala so wona allah ceedoɗa kadi muhammad ko nelaɗo allah wa tuqima salata ñimna julde wa tu'tiya zakata totta asakal wata suma ramadana kora lewru ramadana wata hujjal bayta in istata'a ilayhi sabilan kajja suudu kaaba ndu saɗa hattani lawol faade e mayru o wimo sadakta haali ko hanga sahabaɓe mbi noon min kawaka kanko wari ko lamdade kono noon so sallam haali ɗum haali gonga ɗum haawi min deke ɗum ɗo wona lamdal tan o wima kadi akhbirni anil imani habram limanakal o wima an tu'mina billahi limanagal ko gonɗina allah wa malaikatihi malaikaji makko wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi gonɗina ɗeɗo gueɗe allah malaikaji makko defte makko nelaɓe makko nyalawma darga gonɗina hoddiro ko moƴƴi hen e ko worɗi hen holbihi wo murrihi ko weli hen e ko haadi hen o wimo sadaqta o wimo kadi akhbirni anil ihsani habram ko wiyete l'ihsan o wimo al ihsanu ko an ta'budallaha ka annaka tarahu l'ihsan ko ndewa allah ha mbayano aɗa yiyamo ni tawna tawnugol ha elle aɗa daramo fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka sa wawa tawnude wonde aɗa yiyamo tawna kam wonde kanko omo yima o wimo sadaqta caggal ɗum o wimo akhbirni ani saati habram darga o wimo mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili darga mo lamdiɗa o noon lamdaɗo o ala ko ɓuri hen gandal e lamdiɗo ɗum o lamdimo noon maaliji darga o haalanimo yoga e maaliji ɗi antalidal amatu rabbataha yaha ha korɗo jibina kalifa mum jiya kadi wasɓe ɓe ganduɗa ko aynannoɓe dammiri ina towa e mahanteje bi mana jiya tan wonnoɓe miskineɓe gonta alɗuɓe e dow joginoɓe ɗin maleji sa yiɗum tan ganda darge woni koye tarade o wimo sadakta o yehi nelaɗol sallam wi sahabaɓe beele oɗon gandi atadruna man nisa'il oɗon gandi garnoɗo lamdade o ɓe mbimo allahu wa rasuluhu a'lamu allah e nelaɗo mum ɓuri andude garɗonoɗo lamdade o wi hada jibrilu garnoɗo o ko jibrilu atakum yuallimukum dinakum ko jibril arno ina andina on diine mon woni diine o so wiyama diine tan ko ɗe gueɗe tati l'islam l'ihsan l'islam l'iman l'ihsan ko ɗo sharia e haqiqa jalti so wiyama diine tan ko l'islam islamu to arabiya firata ko jebbilade jebbilade ɗum woni kala e ɗemgal ma ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ay ɗum ko ɗemgal ngal haali ɗum sa jebbiliɗo est ce que ɗum ina to ɓernde to walla ala toon ɗum ko allah andi ay islam ko jebbilagol njuula ñimna julde nde waktuji ɗi joyi tisbar takkusan futuru geeƴe subaka ay ɗum kadi ko jebbilagol ko golle terɗe asakal aɗa jogii jawdi yettima nokkuɗo askini jaltina asakal ɗum kadi ko jebbilagol ko golle ramadana yonta lewru ndu fof ko warandu sa hoori ndu maayi ƴetta mudduji tottaɓe allah e mir yo totte ko l'islam walla hajju so hajju yonti aɗa sembi aɗa selli aɗa jogii njooɓa ko inana o ma ha jettoyɗa lawol ina hoola kajjoya ay ɗum ɗo woni l'islam ɗe geɗe joyi so neɗɗo woni e majji on wiyete muslimu woni jebbiliɗo ɗum addi qalatil a'rabu amanna allah wimo qul lam tu'minu walakin qulu aslamna l'arabu en garino en alaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe mbimo amanna min gonɗini allah wimo qul wiɓe lam tu'minu on cuwa gonɗinde taw walakin qulu aslamna mbiye min jebbilima tan walla ma yadkhulul imanu fi qulubikum liman taw suwa nadde e ɓerɗe moɗon ndeke l'islam ko martaba e nder diine ko maqama ko darorgal e nder diine on l'islam
diine ina jogii darorgal gongal biyetengal liman iman ko gonɗinde ɗum noon ko to ɓernde wonata mangani natti wonde zahir woni baɗi hankadi ko nder ay sa yehi joni to lahdariyu ar wonde deftere nde awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi ay mukallafu neɗɗo defaɗo ko adi waɗɗade e makko fof ko sellinde limanagal ndeke noon ko sellinte ko ndeke ina ñawa baɗo yo selline wastata ina ñawa ina wawi wonde toon tawana ñawi moni tashihu imani ay limanagal wadde ɗon joni jofaki kefero tan hay julɓe hay julɗo ko on woni kay biyaɗo yo selli limanagal mum sabi gonɗingol Allah jogii ko geɗe hay gonɗina Allah ina jogii sifaji ɗi ganduɗa la budda gonɗina wonde kanko Allah omo sifori ɗin sifaji piɓa e ɓernde ma Allah ko geno yajibu lillahi lwujudu goo ko adi fof gonɗina Allah omo wooti gonɗina kadi kanko Allah ko geno ay ko ala to fuɗɗi ay gonɗina kadi Allah ko keddotoɗo ko ala ɗo haaɗi gonɗina Allah kadi ko jondiniɗo e kala hunde o hatujinani ɗo jooɗo o hatujinani ɗo lelo o hatujinani hay hunde omo yondini ga nokku omo yondini ga zamanu omo yondini ga muhassisu kala hunde omo yondini ga hu omo yoni hoore mo wallahu huwal ghaniyul hamidu gonɗina kadi Allah omo luurodiri e tago makko ngo ala ɗo nandi e maɓɓe kala no miijotoɗa ko noon Allah wayata Allah wayani noon ko mu khaliqun li khalqihi kala no tago makko wayata o wayani noon gonɗina kadi Allah ko goto ko goto to jaati makko ko goto to sifaji makko ko goto to golleji makko ko wahidun fi dhatihi wa wahidun fi sifatihi wa wahidun kadi fi af'alihi gonɗina kadi Allah ko kattanɗo mo jogii hattan wa huwa ala kulli shay'in qadir gonɗina kadi Allah ina jogii muuyo o muuyat innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wona porseteɗo o muuyat o golla kadi gonɗina Allah gandal ina wodanimo hay hunde o humpaka wa huwa bi kulli shay'in alim omo andi kala hunde gonɗina kadi Allah ina wuuri ngurdam ɗam ala ɗo fuɗɗi ɗam ala ɗo haaɗi gonɗina kadi Allah ko nanowo nanɗe kadi ɗe ngala ɗo fuɗɗi ngala ɗo haaɗi kadi nanɗe ɗe wona noppi o nanirta gonɗina kadi Allah ko jiyowo kala hunde ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi suduru fo omo andi ala ko humpatamo kadi wona gite o yi'irta gonɗina kadi Allah ko kaalowo wa kallama Allahu Musa takliman ay ɗiɗo sifaji fof gonɗinaɗi ay kala ko wana kanƴe kala ko weñodiri e majji gonɗina to ɓernde ma ɗum ina jombi e makko ɗum hankkadi sen naati gon ma ene yaaji ay gonɗina Allah gonɗina defte gonɗina kay malaikaji Allah wonde Allah mo jogi tagoje ɗen tagoje na gondi e men ɓe mbiyata ko malaikaji en jiyataɓe kono noon ko ɗen goni hakkunde meɗen e makko kala ko gollodirta e meɗen ko ɓen goni wasiɗa goto fof ko gollata ko malaikaji nan ñaamo makko nan nano makko ɓen ina binda jiida kala nde o fini sappo no gonde e makko e ñalawma he ha nangi muta sappo woɗɓe ngara ɓen mbalda e makko ha weeta kala yaaɓe kadi gartata peke malaikaji ɓuuri hewde yimɓe ɗen malaikaji kadi gonɗina eɓe gooti gonɗina Allah ina jogii nelaɓe ɓe neli nelaɓe ɓe kadi omo jippina e maɓɓe defte gonɗina ñalawma darga gonɗina hoddiro Allah kala ko waɗi ko Allah hoddiri kala ko Allah hoddirani wawa wonde kadi wonata gonɗina ya misan pesgol golleji gonɗina lawol sirati gonɗina wendu annabi gonɗina aljanna gonɗina jeyge fof gon ma e kadi na yaaji liman ɗum tan nde yona émission kala goto hen liman ɗum ne kadi ko darorgal e diine caggal liman o jogii goɗɗum lihsan ko moƴƴinde liman o e moƴƴinde l'islam o ay lihsan arata ko moƴƴinde liman o e moƴƴinde l'islam o kañum woni martaba tatabo kañum woni martaba tatabo kañum wiyete tariqatu wiyete haqiqatu ko wiyete haqiqa o ko ɗo martaba lihsan ɗo ko wiyete tariqatu ɗo fof kadi ko martaba lihsan o
l'ihsan kañum woni ko liman o moƴƴinirte kañum woni ko l'islam o moƴƴinirte ɗum woni haqiqa kañum ruttoto ko e fimde e kadi hunde fof tawa to ɓernde ma na jogii ɗo jiyata ɗum ta wana ɗo feeñi ɗo andi Allah tabaraka wa ta'ala kanko haali to alqur'ana wallahu khalaqakum wama ta'maluna ay Allah tagi on kanko tagdi on e kala ko ɗon golla ndeke neɗɗo o ko majburu o wana muhtaru ko gollata ko wana e sago makko ala ko forsaɗo sabi golle ɗe wana golle makko ko golle Allah sabi Allah wi ko kañum tagi on tagdi on e kala ko oɗon golla nani sabi ɗum woni sa yehi wa indana lil abdi kasbun yukhlaqu neɗɗo noon maccuɗo omo faggito golle ɗe ko golle ɗe Allah tagi e makko ina wodanimo noon kasbu ina wodanimo iktisabu omo dillina sababu kono noon sababu o wana kanko ko Allah sabi ɓe mbiyata ko tudrakul ashiya'u inda al asbabi kono la bil asbabi geɗe ɗe eɗe kepte ɗo sababuyeji ɗo mana so hoore ma muusi sa yewi aspirine walla parastamol ɓuftugol hoore ina heɓe ɗon kono wana kañum wana parastamol o walla aspirine o noon ɓumni hoore nde ala ko Allah omo waɗi ɗum ɗon noon tudrakul ashiya'u indal asbabi kono la bil asbabi geɗe ɗe eɗe kepte ɗo sababuyeji ɗo kono wana sababuyeji ɗi mbaɗa ɗum sabi kala ko mbaɗɗa sababu ha dañɗa hunde goɗɗo waɗi sababu mum ronki dañde deke wona sababu o gaynata ko Allah gaynata sa ƴeewi kala ko woni kala ko waɗa sababu ha hunde gasi won baɗɗo on sababu walla ni waɗi hen ko ɓuri on sababu kono ronki ɗum gasnude goɗɗo ne heɓa kadi taw waɗani sababu kadi sa ƴeewi ni joni Allah jangini ɗum ay baba Adama Allah tagimo o ala nene o ala baba o tagimo koye loofal caggal ɗum yumma Hawwa o tagimo e nder Adama na wawi wiide kanko omo jogii baba kono o ala nene caggal ɗum o tagoyi Isa ina jogii nene kono ala baba hankadi noon caggal ɗum nde wonno o jangini ha andini en fof kanko waɗata hankadi caggal ɗum kala jibinteɗo jogo nene jogo baba kono won tagaɗo ala nene ala baba won tagaɗo kadi ina jogii baba kono ala nene won tagaɗo goɗɗo ina jogii nene kono ala baba caggal ɗum noon hankadi tagaɓe ɓe fof goto fof jogii nene e baba ɗum fof ko Allah woni fiññinde fof ko kanko wondi ko kanko waɗata hunde kadi resondirɓe nene baba nan ɗon kono ɓiɗɗo ala sa yehi to alqur'ana lillahi mulku samawati wal ardi alladhi yakhluqu ma yasha'u ay kanko Allah kanko tagata kala ko haaji yahabu liman yasha'u inathan ay ɓeɗo o rokkaɓe ko rewɓe hen ɓe dañi ɓe ngala worɓe wa yahabu liman yasha'u dhukura woɗɓe ɓe o rokkaɓe worɓe tan taw ɓe ngala rewɓe ɓe jogi ɓiɓɓe ko worɓe tan ɓe ngala rewɓe aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan sahaɓe ɗo o rokkaɓe worɓe o rokkaɓe rewɓe goɗɗo o wayjalu man yasha'u aqiman omo waɗa goɗɗo mo haaji o waɗa ɗon ko dimoro ala ɓiɗɗo wana gorko wana debbo innahu alimun qadirun ay kanko andi fof kanko hattani fof joni noon kala ko rutti e ɗeɗo geɗe ɗum wiyete ɗum woni ko mbiyeten haqiqatu ruttatma ko ila al-i'tiqadi fimde kadi wama thabata fi nafsi al-amri ina ruttuma kadi fewde e ko ganduɗa ko ɗum tabiti to jaati fiito hankadi an geɗe ɗe jiyataɗi ko ɗo ɗe goni ɗo wona ɗo ɗi peeñi ɗo joni noon ɗeɗo geɗe ɗiɗi so wiyama shari'atu tan ko feeñi so wiyama haqiqatu koko suuɗi ko batin ɗum woni ko wiyete batin e zahir e batin
kanji ɗiɗi fof noon koma neɗɗo rendinaɗe nde diine makko o wawa timmude andi woddinu withalasu ɗiɗo tati l'islam e l'iman e l'ihsan koma ɗi ndenda neɗɗo jogo al islamu l'islam timmuɗo wadde ko ɗum woni alladina yu'minuna bil ghaibi sabu timmata so wona neɗɗo gonɗina e ko wirni gonga ko ganduɗa wona omo yiiri jaati ɗum ɗon joni mbete ko ɗum woni sababu yimɓe ɓe ine jaha to seeremɓe woɓɓe beele ɓen jangguinaɓe ɗum sabu minani alaji mabo seydi radiyallahu anhu caggal ko jangguito ceerno hamɓe baba deftere nde immoto toon o wayno o gayni deftere nde o yiide ceerno ahmad baro radiyallahu anhu to kolda kanko omo gayni deftere on noon wimo ko lahdari tan janggi kono haɗani on nehimo toon mi anda fodde balɗe sappo ay caggal mum ɓe gondi kadi duuɓi kewɗi kono elle on jangguinannomo koko faati e mi anda ko faati e koko ihsan woni ɗon kañum woni cheikhu murabbi walla murabbi wiyete ko gotum walla mi sir to on bange ɗum ne kadi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama jangini ɗum kanko haali e hadis o wi an julɗo o wi julɗo o salil ulamaa ay lamdo anduɓe ɗum tindini ko julɗo la budda o daña cheikhu ta'limi e ceerno janginowo bindi on jangintamo koko feeñi e bindi ko o rewni hen wiide wa khaliqil hukamaa ay jillodir e hukama en e les sages haralleɓe hakimu tawa on wonko Allah rokkimo andi bindi ma andi nattan kono hakimu o kanko on tawat Allah ina Allah sabi en jangito alqur'ana yu'til hikmata man yasha'u non Allah wi omo rokka hikma kala mo haaji wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathiran kam ko hala Allah kala dokkaado hikma non on rokkama moƴƴere hewnde don omo herti hakkunde hikma e ganda ado yu'allimukumul kitaba wal hikmata donc ni wayno o serndi ɗum woni salil ulama wa khalidil hukama ay jillodir e hukama en ɗum woni cheikh tarbiyati ceerno mo ganduɗa ko nehowo on jillodirat e nder jillodiral ngal ay o nehma jikkuji makko ɗi neha jikkuji ma sabi e nder ko jangata ko wonno wiya ya wa kono ɗum ɗon la budda wonko woni e ma e gueɗe bashariya e gueɗe ɓandiyankoje ɗum pour yalta e ma ha laaɓa mbawa waade no poɗɗa waade ni weeɓani la budda daña mo ganduɗa Allah ina rokki ɗum ngal dokkal kañum wawa walludema no jaltirɗa e ɗen geɓe ɗum haynelaɗo Allah o sallallahu alayhi wa sallam na janga nde o dañi lebbi pawɗi kanko e mo muynidanno ɗo ɓe gonanno e ɓe pija jibrilu e mikailu ngari e makko ay ɓe lelnimo ɓe ceeki ɓernde makko nde ɓe ceeki wecco makko ngo ɓe jaltini ɓernde nde ɓe lawƴinde haade laaɓi ɓe jaltini hen husere ɓaleere ɓe lawƴi ɗum ha laaɓi cer ɓe batti ɗum e nder becce makko hen ɓe mbimo hada hadu cheytani min ka ɗum ɗo wonno gueɗal cheytani e ma ay kanko malikaji mbaɗanimo ɗum direct ay defe ɗum ɗo joni ɗum ko misal tan ko lasli la budda ne kadi neɗɗo o ko gueɗe goni e makko nafsu nan ɗon fittandu nan ɗon koye makko woni ɗalbu nan ɗon ɓernde koye makko woni aqlu nan ɗon koye makko woni ruuhu nan ɗon koye makko woni ɗe gueɗe fof ko hunde wotere nde tan kono hunde nde jogi sifaji sa ƴeewi nde to bange no nde wayi yidde tuuyoji e gueɗe belɗe ɗon nde wiye nafsu fittandu ɗon ne kadi ko martaba neɗɗo o wona fi hadrati nafsi e hadra fittandu ɗon ne kadi ko sippere mango woni ɗon hewɓe hoɗon kaggata so yalti e on hadra woni fittandu yalti e makko haala haɓa cer o naata fi hadratil qalbi hadra ɓernde nde yata qallabu
qalbu summiya qalban li annahu yataqallabu ende waylito saha nde waylito ko moƴƴi saha kadi nde waylito ko wana ɗo nastuɗo kam ɗon koye shahawatu tan woni fittande ɗon ne kadi ɗo hadra qalbu ɗo kadi o wona ɗon ha Allah yaltinamo ɗon o naata yeto hadratul aqli ay aqlu hankadi o tongima hankadi o natti waylitade hankadi o tongima e hunde wotere ɗon ne kadi nden hunde omo ɓeydo hen ha o yettoyo e hadratul ruhi ruhu kadi jogui ko maratibu martabaji o yaha hen ha o yetto e daraja sirru to wiyete ruhal ruhi ko ganduɗa la nihayata lahu wala ghayata ɗe geɗe fof ko lofuuji ɗi ganduɗa neɗɗo o ina tacca ɗum e joni noon lawol tijaniya sa yi kañum fa'ida mo jogui o ko ɗeɗo geɗe fof ɓeɗo seeramɓe tato haalaɓe cheikhu ta'lim e cheikhu tarbiyati e cheikhu tarqiyati ɓeɗo fof sirruji mabɓe ina waɗa e nder lawol he nde wonno lawol ngol hankadi wona lawol neɗɗo goɗɗo ko lawol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ngol o waɗi anniyade heɓɓitade leñol ngol e yurmade ɓe e jingande ɓe ɗum waɗi ɓeɗo seeramɓe tato fof cheikhu ta'lim o e cheikhu tarbiyati o e cheikhu tarqiya o kamɓe fof sirruji mabɓe ina e nder lawol tijaniya ɗum waɗi sa yeehi to nazmu suluki Mouhammad Fall ibnu Baba omo yimi suluku no neɗɗo soborto faade e hadra Allah omo wiya walifa yafin la yajubuha siwa umrin tawilin bi mashaqqatin tawa ay Cheikh Tidiane waɗawa o ñongi lifa yafin jeerandeji ɗi ganduɗa la yajubuha neɗɗo o wawatano la yajubuha wawano tajde ɗi siwa umrin tawilin so wona gurdam juɗɗam kadi gurdam juɗɗam ɗam kadi bima shaqqatin tawa ene woni e tampere Cheikh Tidiane ñongi ɗin jeerandeji fof ñongani neɗɗo o sa rokkama lawol ngol tan a ñonganama ɗin ɗon nden yolde fof a sodanama ɗum sodon ganduɗa hankadi wa cheikhu akhadha bil ashabi aydihim fa waqahu bil babi ay Cheikh Tidiane o nangi hankadi almuɓe makko ɓe o nangi juuɗe mabɓe o ñonganiɓe ɗeɗo yolde fof ha ɓe gari ɓe darima ɗo damal hadara Allah ɗo ɗum woni fa'ida lawol tijaniya kañum sa nangigol tan seeramɓe tato ɓe fof ko gollanno e maako fofo ina e nder lawol he heddi noon almudo na hato jinaɓe li masalihi bashariyatihi almudo na hato jinaɓe sabi maslahaji bashariya mum kono kanƴi fof kam ina e nder lawol he so hoddiranoma Allah no wallanno neɗɗo o tawa ajisa uji makko fof ina tawtore sahande o rokkete lawol ngol nde so rokkama ngol tan o yettoto kono noon goto fof noon e fodde no Allah waɗi ɗum woni haqiqa o e sharia o ɗum woni ɗiɗo ɗi ko lamdotonoɗa ko haqiqa e sharia kanƴi jadata e nder diine kala hen ko manki tan ga gongel ngel ɓolɗat ɗum waɗi eɓe mbiya shari'atu bila haqiqatin aadilatun ay sharia tan meho taw wondani e haqiqa on sharia ko ɓolɗuɗo way hono dane nde ala cakkani ko haqiqa o addata gartam e sharia o sabi haqiqa o ko kañum sakkoto sharia o kono noon ne kadi wa sharia wal haqiqatu kadi bila shari'atin batilatun haqiqa tan ne kadi meho mo alda e sharia on ne ko batilatun ko mere sabi sharia ko on woni mo Allah jippini fawi hen haali no waɗirte ndeke sharia o koye makko rewete nde yotte to haqiqatu waɗi kañƴi jadata waɗi Seydi El Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu e kifayatu raghibina omo wiya toon wa batinun lam yuwafiq min shari'atina faktubhu billahi la bin nun ay batin mo hawrani e sharia men kala ko wiya ko batin hawrani e sharia faktubhu billahi mi windir ɗum lam la bin nun woto windir ɗum nun wona baɗinu ko baɗilu baɗin nde sellata ko ma hawra e sharia so baɗin hawrani e sharia tan wona baɗinu ko baɗilu woni mere ko mere kañƴi jadata al haqiqatu bila shari'atin batilatun kono kadi wa shari'atu bila haqiqatin atilatun ko wiyete haqiqa ko tasawuf sufiyankagal koye ɗum yahata ɗum waɗi kamɓe ɓe mbiya man tafaqqaha
ولم يتصوف فقد تفسق ومن تصوف ولم يتفقه فقد تزندق ومن جمع بينهما فقد تحقق كما عندنا دي فو من عندي حنكدي وقت وني كو يونde جوني على كل حال ان بلتيما في واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين جو اسكم بيدم باي داس ايجي سيد والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته جزاكم الله خيرا شكرا جزيلا جارama bandirabe hono no jiiruden ni ma sha Allah hande gandal yaltido kala ndar dum do ma o andu hol ko serdi hakkunde sharia e haqiqa e gor fof hol ko yahata wadde o famni en wonde sharia ko ganduda terde ine golla gila e juulu en korka en ko nandi hen sabu no haali hadith jibril mo ganduda on arno en ila sallallahu alaihi wasallam hono no haali fuddore haala makko ene namdo ko faati hol ko woni l'islam o haalni en l'islam ko terde en gollata ko woni juulu en korka en asakal en yaade hajju hol ko woni iman ko gongdinde Allah godal Allah gongdina malaikaaji makko di e defte makko de e nyaloma darge e hojjuro makko ko hono non o namdi mo hol ko woni ihsan o wi ihsan non ko anta abudallah ko ndewata Allah ka annaka tarahu elleno ano ada yi amo ay so wi elle tan firti woni hankadi ko suudi o isa ronki wadde dum andu kam wonde o mo yima wadde o haalni en wonde haqiqa non ko to ihsan to naati ono non kadi o famni en wonde dido laabi sufiyankobe e jiata eywa ko laabi hen ko ha joni ko ihsan magama ihsan ari sabu sufiyankagal arani janginde juulu arani janginde korka adrani e deftere sere be sufiyankobe be gaddani defte be gaddani diine be gaddani juulu ala ko diine Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko on woni be ngari sattanade en wallude en hen ko hen be jahata woni ihsan o wadde bandirabe eywa do kaade ten ceerno jarama yo Allah yobe mojjere yo Allah juulnu balde de e mbida haala eywa mbida lomto horam mi lomto kadi dentangal fof e mbiden bi ma yo Allah yoban amen ma mojjere e to gollanta ceerno amen do to gonda nyaama makko do eywa no gonda koyde makko e demgal makko fof yo Allah juulnu gurdam ma Allah yobma mojjere e aduna do e laakara Allah juulna kadi gurdam ceerno meden wonda e sembe e hattan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh